أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بديع الأرض والسماوات وافر الهبات ظاهر النفحات والصلاة والسلام على آيات الآيات سيدنا محمد سيد الكائنات والسبب الأعظم في سائر الموجودات وعلى آله وأصحابه الذين بلغوا به أسنى المراتب وأقصى الغايات. أيها الجمع الطيب الكريم، نحييكم بتحية الإسلام، فتحية الإسلام هي السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي دنتال من دنتال شريف محمد الهادي المنادي on calminama on jurama on duwanama on nyaganama Allah moƴƴere. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juule nelado Allah sallallahu alayhi wa sallama, yo welu Allah woni cerno men Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu anhu. En nyaagima Allah yo Allah yob jinnaabe meden moƴƴere, yo Allah yob sernaabe meden moƴƴere. Min ngarti yewtidde modon jokkude yewtere men sira nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, yewtude sira sayyidil wujudi wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa sallama, yewtude yewtere annabi mo ganduɗa kañum ɓural aduna e lakhara heɓorto ko yiddemo, annabi mo ganduɗa kañum ko wiyete yurmede koko kanko, ko wiyete moƴƴere koko kanko. En jetti Allah noon wonde ɗi ñalawmaji ko ñalawmaji jettirteɗi Allah. Sira o noon yaranno ko yewtude wolde Badri, ñalawma mo Allah inniri yawmal fariqani, ñalawma mo Allah serndi gonga e fenande, ko on ñalawma gonɗen e yewtude ko ɗon sira men yaranno. En gari ha ɗo konuji ɗiɗi ɗi kuccudiri hade mabɓe memodirde, en kaali ko kewno hen. Kono kadi gorko sahabiyanke mawɗo ene wiye Sa'ad bun Mu'ad, ɓernde makko joli e ɓernde makko kanko Sa'ad bun Mu'ad, woƴede nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama e nder wolde he. O ara nelaɗo o wi ya nabiyallah ala nabni laka arishan takunu fihi wa na'uddu 'indaka raka'ibik. O ehema annabi Allah, a accata min maha ɗo tata, min mbaɗanma ɗo tata ka ganduɗa amin ndena ɗum gona to nder tata to, bagasuji ma e fofof kedaga nder tata ga, summa nalqi aduwana minen sahabaɓe maɓe min kawra e gaño amen o anɗe amen ɓe. Fa in a'azzana Allahu wa azharana ala aduwina kana dhalika ma ahbabna. So tawi Allah teddiniri min, feññini min, walli min e dow gaño amen o, ko ɗum woni ko min jinno. Wa in kanatil ukhra, so tawi Allah wallani min min barama
جلست على ركائك به فلاحقت بمن وراءنا من قومنا صلى الله عليه من وني من حباب من براما من بولاما على باي جودا دي ادو ديمغال مادا كاورا يمب من وون بي تشغال امين بي ko dum woni ko jidmi ko haldi dum non ko kilifa ko marene sanga wolde kanko sa'd ibn mu'adh wa haldi ni mijo makko go hawri nala o sallallahu alaihi wa sallam jabani mo dum duwani mo kanko sa'd ibn mu'adh nala do nati der tatato abubakar siddiq ne wondi ton e makko Saad ibn Mu'adh kalnodo o omo wafi silam makko omo dari e on saha non quraishian ko be choyno ene ngara ene gondi e jogitaaje mumen nalat o sallallahu alaihi wa sallam yalti fondude sappeji julbe be hankandi fere ala so wana habe nela don fonda sappeji julbe be kango sayyidul wujudi wa alami shuhudi sallallahu alaihi wa sallama o yalti fondude sappeji julbe be o mo jogi gawal e jungo makko o mo fondira gawal ngal sappeji julbe be o wirti gorko ene wi'e Sawad ibn Ghaziya ene purti yeso sapeto o dubbiri gawal ngal redu Sawad kanko sayyidul wujudi wa alami suhud o wi mo istawi ya Sawad fot e sappo wol ngol an Sawad Sawad jabi mo wi mo ya Rasulullah aw ja'atni ayuwi kam annala do sallallahu alaihi wasallam uwi mo waqad ba'athaka allah bil haqq wal adl alla nelma ko e portal e nundal fa'idni min nafsika ndeno halidi kongudi kanko sawad nelado sallallahu alaihi wasallam hunci redundu jaggi jungo mum teddungo momi reddo wimo istaqid ya sawad dej ya sawad tan o buuci nalaado sallallahu alaihi wa sallam o buuci jungo mum nalaado wimo ma hamalaka ala hadha ya sawad holko wurtuma e wadde ko badda ko ado wi'a gañima taw a gañaaki o wi ya rasulullah hadara ma tara wi ehma nela sallallahu alaihi wa sallam ayi ko kewi ko ayi ko tawaden ko ndedo wolde fa aratu an yakuna akhir al ahd bika an yamussa jildi jildaka o wi mbada andi ko wolde kuccuden komi jiddo wattande nguram o bandamdu kondu mema taw ko banduma ndu no memi ma dani mi yidde jungo ma teddungo mema redamdu فدعاه له رسول الله صلى الله عليه وسلم بخير نلادو الله دوني مو مجيري تاغال دي نلادو غايني فوندو دي سابيدي دي نون رجع الى العريش نلادو ناتي ندر تاتاتو تو ونوتو فدخل مع ومعه ابو بكر سيدنا ابو بكر الصديق ابي مو يادي ماكو ونون نون جولبي بين بامدي تو بانغي ليموري دي كيواني كوبي تيمتاتو اي سابويتاتو kono kadi ebe pambidi to bangi jogitaari ko be jogi e jogitaare ko teddani heewani heferebe be ne kebline keewi to limore ko be ujunere gorko kono kadi be jogi jogitaaje mawde no feewi nalaado o sallallahu alaihi wa sallam natani duwade o mo woni to der tatato o mo wi allahumma in tahlika hadhihi al'isabata al yawma la ta'budu ba'daha fil ard
on wi jomam wallahi so tawi ngal do dental no ngal famdiri ni so tawi ngal halkima ngal mayi e nedo wolde andu kam an jomam a wonta rewe e dow leydi he sabu ko betan jogi da do julbe waja'ala yahtifu bi rabbih kanko nela sallallahu alaihi wa sallam o natani ewnade jomirado o omo duwo omo wi'a allahumma anjizli ma wa'atani jomam humnanam ko ngadanno dami e ballal ko allahumma nasruka jomam ko ballal ma min dabbi wa rafa'a yadahi ila samai kanko annabi sallallahu alaihi wa sallam o bamti juude de omo huccite asaman omo nyaago hatta yasqutu ridaa an mankibayhi wuderende o mojinonde kala ka mojinoka ha ka watti fukare ka sama kanka kala ka waja'ala abu bakr siddiq radiyallahu anhu yaltazimuhu min wara'ihi wa yaswi 'alayhi ridaa'ahu sayyidna abu bakr ne iwri tiagal mako hocca kala ka ene watta dum wuderende o mojinonde ene watta dum e dow keci mako abu bakr ene wiyamu mushaffiqan 'alayhi min kathratil ibtihali abu bakr ene yurmimu e fodde ko nelad o sallallahu alaihi wa sallam himmani duaw ko o mo wadja nelad o wima ya rasulullah ba'd munashadatika rabbika fa innahu sayunjizu laka ma wa'adtak tiagalnde ngunnodirda e jome ada andi ma allah humnane ko fodanno ma ko e ballal donde don tan wa khafaqan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam khafqatan don nelat sallallahu alaihi wa sallam wayno ngofjido ni o wayno pekkordo ni kono juutani suman tabah refti o fini kanko nelat o sallallahu alaihi wa sallam o wi abu bakri abshir abshir ya aba bakr ataaka nasrullah o wi abu bakri welto ballal allah ari ballal allah ari ay do gonmi do ko ndarami do ko haza jibrilu ko sayyidina jibril woni do aakhizun bi'inani farsin yaquduhu o mon jogi taltali puccu o mo dowa dum ala sanaya an-naqri wi ay jibril nana fodo puccu mom e der poussière oyo mo chono den oyo poussière mo chono der way ko dulendu ni ada yiya pucci di ene ngara o mo wondi e ujunere malaika den non subaka aljuma ene hawri sapo jeedi di lewru korka e hitande dimmire fergo nelado sallallahu alaihi wa sallama pelle didi de potti de kawri fedde gonginde alla jom tawhid en hawri e fedde heferbe yeddube alla rewobe sanameji wa qad tallallahu kullan min al fariqayn fi ayn al akhar alla wadi e gite mabbe kala goto e fedde he jaggi wonde ne ko seeda dum woni ko Allah wiyanno e alqur'ana wa id yurikumuhum id iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liqdi Allahu amran kana maf'ula nda Allah holli on dental heferebe be sangade kawroton e mabbe de Allah na famdini be e gite mon cikaton ko be seeda kambe ne kadi Allah na famdini be e gite modon e gite mabbe Allah wadiri dum non ko mbele ha nyaawa ko yidi nyaawde ko mbele goto fof ene yawa goddo o ene fuddo hare walde de non de fuddori ko heferbe be beddi kural de beddi lañal gorko ni wi'e mahja ko e kalfanteri sayyidina umar ibn al-khattab o jeya be beddi mo gawal la gawangal yeni e makko kanko woni gadido warede e julbe be tagallum harith ibn suraqata ko goto e bani najaren kanko no omo yara e der wendu he kanko harith o weddi kanko ne lañal makko o wedda lañal makko lañangal yubi e les wuddu makko o mayi kanko harith odo ko juldo nden o warama kanko ko kanko nene makko arno e nelab sallallahu alaihi wa sallam de hoti madina
ويما يا رسول الله أخبرني عن حارثة فإن كان في الجنة صبرت وإلا فليرني الله ما أصنع تريد من البكاء والنهاية عليه ومن لادو حالنا محلت حارثة موني ستوي وني كو الجنة ووني ممونا مبلتنو الله ستوي ونا دومنون ما الله يهور مميين ويرمي ينو لوكي رمي سبابو نمت سنو نلاد صلى الله عليه وسلم ويم وي حكا وي ها غورم مادا انها جنان ثمانين تبارك الله نلاد ويم وان ابنك اصاب الفردوس الاعلى ويلتو غاندا بي او حارث الله نويمتو الجنه تودوتو كانكو حارث اودو ko kanko watti gorko dido bijo e julbe hebe hefrebe em gadi warde dum non ko provocation hefrebe ko adi pelle didde ne memondira tiagal dum gorko ne wiye aswad ibn abdul asadi on koy banu makhzumen jeya ko gorko bondo chofdo mbadi do dari e hefrebe do o wi wa'ahidullaha la ashrabanna min hawdihim aw la ahdimannahu aw la amutanna dunahu o wi mi wondiri allah mami yar e fongo do be njimi do mami yar e wendu mabbe he wala mi yirbita wendu ha be mbasa dum yarde wala non mi maya nanu ari o fadi madam fa kharaja ilayhi hamzatu ibn abdul muttalib radiyallahu anhu wari o fani matan sayyidina hamzatu fewe mako falamma altaqaya darabahu hamzatu nembe kawdi hamdar soppi mo silama goto e koyde tan koyde de cierti e makko kanko taw e yettaaki taw wendu o fukki o yani o woni labbe yidde fewde woynu heno yinnoni o wino ko maw yirbin woynu ndu so tawi o dañani jolde e mayru o mo bafa fewde mayru hamzata rewe makko hamdar fi monon habarimo fa kana awwalu qatil min al mushrikeen fi badr kanko odo aswad ibn abd al asadi kanko woni gadaado gadiido warede e heferbe wolde badri ene jaa e adaji boybe be kambe so tay e be kawra wolde e be keewi waddude ko wiete mu barazatu qabla al iltiham yaltude barajagal ko ardi potital gal ko wedemu barazagal non ko goto yalta e konu baddateedo o tawta oga konu be potita kambe dido be kaba so hen goto wari goddo o nde konuji diddi puddo habbe be mbajidan no dum non ko bele ngalgu ene beedo hewde e waranabe be beedo softinde waranabe be yidda ha beede bele woldene hubba gongara e gonga e ghazwatu badr non gorko ni wi'a utbata ibn rabi'a wa yalti o mo wondi e frereuji makko didi hen goto ko shaybatu e bi ko ni wi'a walid ibn utbata ibn rabi'a fada'a ila al mubaraza be jalti be ngari to julbe to be bi ko mo ko bara jagal be jalti fa kharaja ilayhi fityatun min al ansari yalti sagataabe lansari yankobe madina nabe jalti pewe mabbe ko auf e muawid ibn afra be dido ngadi yaltude pewe makko e abdullah ibn rawahada on saha non fa sa'aluhum man antum utbata namni be ko hol onon be bimo minen rahtun min al ansari minen ko min dental e lansari yankobe utbata wi be malana bikum min haja mine min ngaray mun haaju onon beedo lansari en koobe suma nada munadihim goto e mabbe ewni wi ya muhammad o mo ewno ne laado o sallallahu alaihi wasallam o wi akhrij alaina akufaana min qawmina min jalti bara jagal yaltinan min fasiraabe amen wonbe tontomaabe fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne laado sallallahu alaihi wasallam wi qum ya ubaytata ibn al harith o wi ubaytata ibn al harith ibn abdul muttalib yaltu an jaha e mabbe wa qum ya hamzatu
Hamza ibn Abdul Muttalib yaltu njahay mabbe wa qum ya aliyu Ali ibn Abi Talib yaltu njahay mabbe falama qamu wa tanu ma minhum den bedo tato limabe ngimbima ubaydata e hamzatu e Ali ibn Abi Talib ngumima pewe mabbe be ngari hebe pandi wajib be mbibe man antum ubaydata wi man antum utbata wi be hol onon ubaydata jabimo wi mo ko min ko ubaydata hamzatu wi mo min ko hamzatu sayyidina ali wi mo min ko ali ibn abi talib bimbi wallahi onon de akufa un kiram wallahi onon kam kon fasirabe amen teddube amen bay habde modon fa baraza ubaydata utbata ibn rabi'a وبارز حمزة شيبة ابن ربيعة وبارز علي الوليد ابن عتبة عتبة يلتي بار جاغال كانيوم عبيدة ابن الحارث حمزة كانيوم يلتي بار جاغال شيبة ابن ربيعة علي ابن ابي طالب كانيوم يلتي بار جاغال كانيوم وليد ابن عتبة فاما حمزة فلم يمهل شيبة ان قتله hamzata munyanani shaybata hay minit goto so natan soppimu lawol gotol horende filti ali ibn abi talib kadi munyanani walid ibn utbata so na o wari dum wa amma ubaydata non e utbata goto me fo soppi goddo o be pukki kambe dido fo be tiami de ngani ganyan de mawbe Hamza non e Ali ibn Abi Talib be pukki silamaaji mabbe be ngare utbata be nenimo be ngartirimo e der dental mabbe be njokkiti utbata ibn al-Walid ko don non nelaa sallallahu alayhi wa sallama hirjini julbe be wi ba ha bismillah والذي نفسي نفس محمد بيده لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر الا ادخله الله الجنه مي وندري مو فيتاندام من محمد مو وني جونغوموم او هاي غوتو حباتا اي بي هيفر بي هاندي او واريني تاو اومو موني اومو تابيتي اومو حوتيتي او دوغاني سو وانا الله نارنامو الجنه الداي حسبوري ko don gorko ni wi Umayr ibn al-Humam ko banum gorko salamata o mo jogino e jungo makko tamoroje o mo nyamade tan o wi bah bah ha ala ko woni hakkundam e nadda al-Janna so wana beedo daribi do be barami tan o weddi tamoroje gonnode e jungo makko de o hocci silama makko o habe heferbe be ha o wara رضي الله عنه وارضى كون نون ابن عفرة بن كاري غاري انلادو الله صلى الله عليه وسلم وني عوف عوف ابن الحارث وي يا رسول الله ايما نلادو الله هول كو جالناتا جوميرادو كو ويلتين تامو نلادو ويمو جاولاند ني جاوليدا كيفيرو كو دوم ويلتين تا جوميرادو سبحانه den nelado jabi momo dum kanko Awf ibn al-Harith o mo bonino mekenye enen hande biyata dum zile par bal wute jamdi mo habirteno o tan o porti wute o weddi o hocci silam makko naate der heferbe be o mo haba e heferbe o mo wara ha o wara kanko Awf yo Allah welemo ko don non nelado sallallahu alaihi wa sallam nokki womre cienal o huccite quraish yankobe heferbe be o wiibe shahatil wujuh tan o weddi womre cienal de womre cienal de memi e mabbe fodde worbe chapande jeedi do kawisaaji Allah ko don non nelaabe sallallahu alaihi wa sallam wi shuddu ndado de naton e mabbe ngudde julbe naate mabbe hankandi ene choppa wa aada ila al arish nelaado rutiji to der tatato waqta al fariqani pelle didde ngone habde julbe heferbe natu diri nana kaba
heferbe polama polgu ciatungu wara e mabbe sandallebe jambarebe mawbe ardinobe konobe fo mbara daha e mabbe kadi teddube mabbe waktu ndebe ndahate nde non nelado sallallahu alaihi wasallam nanay der tata he Saad ibn Muadh ne dari e damal tata he ene waafi silamu mum omo wondi e worbe lansari en kobe be denna nelado o sallallahu alaihi wasallam harande jokki de musi malaikaaji e koyum men ngari e habede ene ardi e mabbe sayyidina jibril alaihi salam e be ngari kambe malaikaaji e be ngoni ujunere e be ngari e mbadi worbe e be mbadi kalaaji daneji wodi e julbe be yibe be wala wodi ni e dental he yibe be ko dum wadi Allah al-Qur'ana jomirado subhanahu wa ta'ala hali al-Qur'ana ni wi istastaghithuna rabbakum tumande pam noto don jommon odon dabba jomon yo faabo on e ballal nenelar o sallallahu alaihi wasallam duwoto no wadi jomirado wi fastajaba lakum jomirado o jabi on o wiide anni mu middukum min woni beedano on bi alfin min al-malaikati murdafina ko min woni neldo on ujunere malaika e aya goddo do wiyata iz yuhi rabbuka ila al-malaika tumande Allah wahyi jippini e malaikaaji o wiibe anni ma'akum ngande mbodo wondi e modon fa sabbitu alladhina amanu tabitine berbe julbe be so be ji on be jiri on kewal berbe mabbe tabitat be mballitoro ciusal be kebbinoro tawede modon ko non non malaikaaji kabaama walde badri ha julbe be poli heferbe be ujunere malaika yante julbe be be mbari chapande jeedidi kefero imminodo makka be ndahi chapande jeedidi gorko kefero imminodo makka julbe be ko sappo e nayo gorko wara e mabbe hare gasi kono warama jamarebe qurashenko be barama ene jaa e mabbe warabe kambe jamarebe qurashenko be heferbe be monelado wiyanno kanyum woni fir'aunu hadhihi al-umma fir'auna lenyol ngoldo woni abu jahal ko hen wara utbata ibnu rabi'a ko hen wara bi ko biyetedo walid ibnu utbata ko hen wara frère mako biyetedo shaybata ibnu rabi'a ko hen wara eden gandi hanzalata ibnu abi sufyan ko hen wara eden gandi uqbata ibnu abi muti' ko hen wada eden gandi abul bakhtari ko hen wara eden gandi ubaydata ibnu sa'id ibnu al-as ko hen wara eden gandi nawfal ibnu khuwaylad ko hen wara eden gandi nadr ibn al-harith ko hen wara eden gandi as ibn hisham e umayyah ibn khalaf e ko wona beedo fodde chapande jeedidi gorko quraish yanke e jambarebe mabbe ko ben bara daha ma hen chapande jeedidi gorko en jaa e daha be abbas ibn abd al-muttalib mo ganda ko bamum tokoso nelaado sallallahu alaihi wasallama e aqil ibn abi talib odo ko frère sayyidina ali ibn abi talib o ko e daha be hejja e goddo no wi'e Nawfal ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib one kadi koy be bamma be jiya sabu ko bi Harith ibn Abdul Muttalib eden gandi Amr ibn Abi Sufyan ko hen jiya e dahabbe Abul Aas ibn Rabi' mo ganduda ko kanyum resno Zainab bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam koy dahabbe o jiya Abu Aziz ibn Umair mo ganduda ko frère e Mus'ab ibn Umair o koy dahabbe he jiya Suhayl ibn Amr koy dahabbe jeya koni walde badri yaruno ene jeya e kawisaji non bannoji walde badri gorko ni wi'e Ukasha ibn Muhsin o habano ha silama makka ka helika fukki e jungo makko o mo habe fa ata rasul sallallahu alaihi wa sallam wa huwa fil arish o rutti o yehito nalar sallallahu alaihi wa sallam ne woni to der tatato wa shaka ilayhi inqita'u sayfihi o wulliti nalado silama makka ka heli wa danyani ko habira fa a'tahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam jazalan min khatib nalado fodon julare tan
taji jullare ne wonti lochol totti mo wiimo qatil bi hadha ya ukasha wiimo habire dum do an ukasha falamma akhadahu min yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam hazzahu fi yadi fa'ada sayfan der o jaggi sawrundu e jungo ne la sallallahu alayhi wa sallam o tamidum e jungo mako dillide tan sawrundu wonti silama ka wonti silama njutka mbeldi melka ndanewa ko habira silama ka dendangal golwal l'islam de o tawa kanko ukasha ha alla uditani julbe be wolde badri e golwal dewde hen ko kan silama non innisto non al aun silama mballowa serani ukasha en jogiti kan silama kan la tuttunomo wonno ka leggal wonti silama ha o wara kanko ukasha e harbu riddati e jamanu sayyidina abu bakr siddiq radiyallahu anhu bandirabe koni heferbe be mbadde e julbe be en jinden harende jokki en yaha heferbe polama julbe be en nduwo en gubba maybe mum en ko sappo en gorko wala hen kono heferbe be jibaaji mum en mbedde e der nokko ni we khalib ko woyndu ndu alaano ndiyam wonno hebe ndasa be be beddobe ton kambe heferbe be goto hen fon jetta yimbe mum ne beddo ton habe ngari non e umayyata ibn khalaf o mo nyobbi e der wutte mo bornino o mo heewi wutte njamdi mo borno o fof o mo mayi don be jehi yidde dillin demo e jettu demo nawdemo to khalib to be namanno yimbe mabbe to fata zayala lahmuhu tewma ko o woné sarade fodde non soppirani fatarakuhu makanahu be ngopimo do lelino do kanko umayyata ibn khalaf wa alqaw alayhi wa alqu alayhi ma ghayyabahu min at-turab wal hijara be ngartiri e makko fodde ko en suramo leydi e kaaje fofof jamma non de ari nalaadu sallallahu alayhi wa sallam dari hakunde jamma omo dari sarat woyndo biyanno khalib do hefere be ngubbaado to jibaaji mabbe di mbeddaado omo noddabe o wiide ya ahlal qalibi bi'sa ashirati nabiyyi kuntum li nabiyikum onon wonbe do e khalib wonbe do wadaabe do ubbaabe do be alla bonni gorol jidugol e annabi gol gondon on penni kam wotbe gongdini kam wa akhrajtumuni wa awani nnas on jaltini kam madina nabe tappi mamami mofti kam wa qataltumuni on kabi e am wa nasarani nnas madina nabe yimbe wotbe wondube am balli kam fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan mbele onon kam to njaadon la kharato on tawiton ko jomirado o fodanno on ko on tawini wodi de fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan min de mi tawi ko jomam fodanno kam so mi habi e mon walde badri ko min folata mi tawi dum ko gonga wa qala lahu ba'du ashabu goto e sahabaabe o winalaado sallallahu alayhi wa sallam ya rasulullah e manelaado atunaadi qauman qad juyifu ada nodda yimbe be ganduda be do jibi hankande be mayi fa qala lahum ma antum bi asma' minhum lima aqulu lahum nelaado wiibe on burani be wawde nande ko kaldan me mabbe do ko walakinnahum la yastati'una an yujibu be gondi kay ko be bawa jabaade